aynaabe gaali e aynoobe nayi mbel torto ko wadde ñaañu filmu ñaañu mbel wonde suga mbel ñu pijir tan wana dum wadde metal ha wati wede mbel waawi ñaañu filmu gokkum badmi huddu ko ñaañu deeyo badmi huddu non mbel min kodo hanti kona ko baba wonno ko heen nguurtaade anda la dimi dakar wonno ton ben kursini kono buldu baggirde ke somaaja wonno ngaddu dug gilbe jang uraano kaawam ba ganduda kamen enam jidimo gote baam ko be fedde de soma ummi ganduda diwan dar halaybe fuddi naad duy naani bu du ko bitte sidi pam e abdoul takko e bitte sidi kajjata on yette jaay be naani bu duyo ngandirmi bi ni min ngowondiri ngarmi ton non hanti bede jippi ganduda galle biteɗo hammad boukar woɗɗade gal sir mamadoul habibou ha battumi jippade noon ɗo ɓuuri ɓada demba wonno neɗɗono yiiɗi ɓe wowodiri ɓe o to ko kaabam galle hammad boukar ko kaabam wona gawɗago jaggirimi ko toon nenami jippoto toon hawiraɓam jippoto kono mbeɗe jogui sehila mbeɗa waala toon ɓe ko fanaynaɓe ha watti mbeɗa ɓooya toon witeɗo abou sow en witeɓe ganduɗa hasane ñang en galleji issa konte en ɗo kodde witeɓe salif maal en mamadou boukar kumbiren ko duynaɓe min goni hedde hen e bawɗalla mi wowodiri e somane kañum ne waɗi ɗum to ko sileye paam ndo hono ganduɗa sileye ndiaye woni sileye kajjata on noɓe mbawi wowodirde wete soba yaaha leele mi yiiɗa yeɓode leele min jaada o wiyami yomi hot toon seeɗa mi wiyama ala min mi hottale minen komi awdi Cheikhou Oumar koɗa mi tanka kaa Cheikhou Oumar waɗi saa eɓe kiirani biyeteɗo ross ñang leegal biyete ngal faas hasane ndiaye ari ɗon ne yima hanabi yeeli bana ala koɗɗo ɗum mbi kono hoɗan o kam hanabi yeeli bana nden puɗɗi mi hasane ndiaye koɗa mi ɗum hanabi yeeli bana eyyi ɗum ɗo sa haali ɗum hasane ndiaye mimi haali ɗum hasane ndiaye siftori eyyi ɗi de golle mbay bangue sirlu abdoul kala ko haalana kala ko nani ina deeƴa e ganiri hol sirlumum sirru mum tan mi heɗot tan hami tesko kono noon safi neftu sadati naati hooram ndo garmi alhaji saydi mudou tall wiyomi janggu safina o noddi nuuɗo alhaji mad moussa ly to daara halaɓe ko sehilam o wiyade deftere safina deftere on nde alhaji mad moussa ly deftere bamum dalnami hen safina ɗo wiyetedi haalidɓe hayrul khalqi hamdoulillahu l ula ala basihi finama minnama gadala alal arsima ala ula saka ala hak ibadillahi bil majdi wal ula habibun bihi yuɗi ilahu yakalu salatu wa taslimun al aliyu ulan ala wa rabbil warala khindi iskarala sala ala innahu badrun izalam da salatam wara zahno baruma sala nabillahu ala aljinan mi bawaw de windade idimi dalen bimi gorgi so wi gorgi no kala say duru biami bi de windade ni sadi o wi ne jangowa amata ana da ami wata am bi de windade ni sadi wonno kala ciude ciene say duru kanka wela ngara makka hando wellita ha cikkar susimbo janga tawa o woni maayo ha bayna meeda andudem nyande hen non o bo hollimi yomi waaw haadude makko bimi de windade ni sadi o wi hamme ndiaye ko bara droit makko addanam ɗa ndiyam gadda weer on addi ndiyam addi weer abou diop sa namno kiɓe haalta ɗum ɗo komi namni e wani ɓe kalami ɗum ɗo jinmi ko kala ɗum addi ndiyam ɗu hen o suuwe weer o o tiime weer o omo jangga ha ɓooyi o wutti ndiyam ɗam nden o wutti ndiyam ɗam o wimi ƴettu yar jangga safine haymi jangguima yejjiti ma waawa allahu akbar ndiyen battumi waawi safine allahu akbar mi de ɗum ardi joni no won hen mbiya ko saydi mudou mbaɗatno ko abdoul mbela waɗi ke hoddu wonno nomi rokki pile laaɓɗe mbeɗa woni nder galle saydi nuru li ha hande ɗon jippotomi a yi mbeɗa totta ɗon suudu min jogui caaji eyyi ɗoɗo jippotomi ɗo o tam 500 mi idinomi dañde rokkinomi auto ko biseeɗo joomi hammata mamoudou jaltaɓe ko jaltaɓe nani heewi ko jewdumen subaɓe abou joomi eskey moon auto o mbeɗa gaari ɗum nder galle ceerno saydi nuru li en mbeɗa min jogori hejjudu mbeɗa wonde sehilam ne wiye duudu sar hoddam ɗu e amplificateur e soluwol mbaseje solwol ngol ko duuɓi sar bandiji naati keeli weero o itti para birso itti batiri o nawi hodduɓe andi ɓe jeewi ɗum ko sumba juni mata watte tan ko soynere ɓe nawori ganduɗa hono wiite solwol mbasengol woodi arɓe no bonno ɓerdam no tooña mbi mataw ko awdu ɗo gujji hoddu ndu mbimi ala gawlo foof gawlo hay gawlo goto wujjani hoddam gawlo foof ko hoddu mum tan welata ɗum gawlo foof ko hoddu mum tan feewi ɗum gawlo foof ne wawi dañande hoore mum hoddu mum haaju mabɓe ala e hoddam hoddu mataw ko bandiji gujji walla baɗon foof wona gawlo te kadi hunde nde yaari woodi wiɓe ko ceerno saydi mudou waɗannoɓe ko mataw wanno ke hoddu kono ko hande an kama laaɓam ko ceerno saydi mudou waɗno ko wona e hoddu woni ko niway
wona e hoddo da ko ndiyam jaa e wat non to nedd haaji sami nan e bawdal yo sami nan ni kaddi mo ro yo jidde e bawdal yo non ba da gayna ken ha non ba do hen ya sel la hamdu biiteedo Aliya Diop dari biiteedo Fatimata Aram Aliya Diop ko ceerdo Fatimata Aram ene jogi teewa der fosim dum so mi haali dum do torana andi dum sabo nda baydi katche wari Abel Sande tani amin biiteedo Abdoul Kadir bo inniraamo jaggaama wiyaama kala ganduda bi dimo do e der toro e kala bi ñeñe do e der toro kala ganduda hen goto ma jagge bele leñol mum no way kaddo fo sobe barama wona addi Abel Sande tagal baydi katte wari Abel Sande tana min do indira biter Abdoul Kadir jaggida hen ñande hen wiya ko Fatimata Aram yo Fadin Fatimata Aram asami de kanko jibini biter dembal madda jibini ata on Fatimata Aram non gilande en ha do do gonden berwa ma holudi kunnas ba ganduda ummi de Fatimata Aram min ganda sana ganduda mantudi nela dalla Allah addi sekumral Foutiyou ko dima amen mbon koddi te dima gumu fon fotiri hay hunde wela dum sawana bangi alle nela dum sabu sekumral Foutiyou do namna Abu Diop hone leddi nedda foti bi cikkano o ha jogori wiide ko torode hen cuballe hen wala dum ala o wi leddi nedda pop nedda fo tagar liddi mako joytan o wi leñol yumma ko leñol ma leñol ba ma ko leñol ma galle ba nata damda don debbo ko liñul ma garda galle ma ndukuda dum debbo ko liñul ma mo denduda la ilaha illallah muhammad rasulullah ko liñul ma dum non subati wi cheikh marko fo halaba ko futu fo hala ko jurdu fo hala ko l'islam fo hala yo gila den minen min gan tan ko mantudi nela dal min gon de cheikh wadal futi non jingani tanirama men jangini min deftere witende safinatu sadat min duti kadi min jaado mum hono futi fo yaadire cheikh marko demuri ko diida ko bangam to cheikh mar Abdoul ko don fudof len safinatu sadat hewbe jangi hewbe minni kono paamani ko dum yata munni munni mudum sirlo Allah hokkuma de reynu dum ko dum fita safinatu sadat firti ko lana malal Cheikh Oumar Fouti ndo wadi deftende o inni dum ko safinatu sadat woni lana malal taki dum non gilo ndo woni cugulen o yino Mahamoudou Boussiri en ko mantinela dal o yi Mahamoudou Faza siyel ko mantinela dalla o yi Hassan Moussa ben ko mantinela dalla o nyaaki yo Allah rokkum ulnaade berna makko bo manta rasul bil hajj o ulno wa defterde o wiu safinatu sadati nelada Allah defanimo wi defterde haaji bindo gotol kalda hen an kalowo e tawade nda kalataade onon fu on naate defare defterde Allah wadi mon malabe o wi non defterde kalaana malal dum on safinatu sadati Abdoul Ata haade men yettaade ko yimɓeɓe keewi nande ko sunuji Cheikh Oumar gila ina woni tiggu golwol Cheikh Oumar e cukaagu golle mum mawɗe e cagatagal Cheikh Oumar e nder Sénégal Cheikh Oumar to Guiné Cheikh Oumar to Mali min gatta ko yimɓeɓe keewani nande e maate aɗa wawi ɗum sirlu mo ganduɗa ina tongi kala tidianiyanke mo ganduɗa ko tidianiyanke gonɗinɗo ina andi won sunuji godi ɗe mbeɓani famde kañum ko koyte ko kuus mo ganduɗa ko kañum woni tigi rigui jokkode yimɓeɓe e joma subhanahu wa taala woni téléphone hakkunde men e joma subhanahu wa taala kuus ko ñaaƴe sappo e ɗiɗi hen bangue sappo e jeetati hen bangue nogas hen bangue bangue fo hawa capanɗe joyyi hutto wona temedere Abdoul e leɗo hen sunuji ɗi ko ɗum fotata Abou Diop jarama kuusde ko haala mako caggal barke gonɗo hen ko haala mawko woni kuus haala ka fo kadi aka settini aɗa andi a haali mbiɗa fuɗɗorde nde ko jaɓe sappo e ɗiɗi rewi hen sappo e jeetati rewi hen nogas timma capanɗe joyyi oto bangue ko non wona capanɗe joyyi taki kuru taƴirede noon wona pour neɗɗo noon calcule tan woto makolude ala sirru cuuɗiɗi hen
en hala kana fuddoro sa yi ganduda se neddo fuddima en wada fuddorto jabe ganduda cafantati de wana wiya ma astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum jabe cafantati de won neddo fuddoto sen wirde dum don firata do soka wi ni lawol gotol lewru ko balde cafantata awonta winde neddo bakkar e nyaaji hidum gaddum en tayi red non se kessi ganduda awadi ganduda awatti hen nogaso se yanti ganduda e jabbe cafantati de wana ko de won tak cafandi joyi cafandi joyi den don takide wadi redi non nda alla ganduda noddinde nelada alla ha yottiti mum farmi e men waktuji cafandi joyi nelada na ustine ha arte waktuji joyi di cafandi joyi din don sa wadi salatul fati labi cafandi joyi arti lamtuma ko waktu cafandi joyi fon daati ni juulde dum wadi kurus tanyi reedo wada jabe cafandi joyi den don dum wadi me kurus se Cheikh Oumar sanani la ilaha illallah la ilaha illallah tema gero yurmende Allah fof ko woni aduna ko woni lakar fo hawri ko tema dere cafandi jeenay e jeenay arani gay aduna ko nato bal jarni jiar dum gotin tellina e aduna pur tagore nde weltoro woni ndungu ndungu wurni aduna be do do gonde ko ndungu so ndungu ari aduna wurtak liddi di ganduda faytoto jawdi gondi do faytoto ndarandima an faytoto welto hajillaadi di mbilti balli di cofto lagnde yodo lagnde moro sa nani lagnde moro laabi di fo laptap e der leedi tagadi di joni non so wori non dungu are yilade ngoni aduna o wona rapide sedo sedo hudo ko yoro waylo so woni waylade yara non ha aray ciedu ledde de fuddo olde woni ganduda aduna nan lara rapide re maya ha deminar uru kati ganduda ledde de fof ganduda jabbo kedeli aljanna deminar di dungu arti kadi watini dum gel gotul are aduna dum woni ko nafata ko aduna fof cafande jeenay jeena ka nato aljanna jaddu joni sa wadi temeder la ilaha illallah yurmede allah tun gotul gargen gel e cafande jeenay jeenay gonde de lakar fof allah fettuma hen dum woni la ilaha illallah temeder dum woni ko dum wadde temeder jabe sappo didi de woni ganduda nyaaj sappo didi gidortade dum wada jawratul kamali jawratul kamali on nafata ko soka wadi dum lawol gotul taw hitade ko lebbi sappo didi mbada jawratul kamali lawol gotul difo lebbi sappo didi a windata ka bakka o do sidu wadi kuru tagri ni abou job est ce Cheikh Oumar don wi te abou do bi te makki do ko makki wi te sa nani do wiyama makki bibbe Cheikh Oumar fo no potiri be cettima kambe bibbe Cheikh Oumar be koy mabbe kambe fo bi mojjude ko makki Cheikh Oumar est-ce que makki Cheikh Oumar de be gongol do fenta o fentana dum fentudo be gongol nan nana la makkatan e modjere makko comme no jogo fudda tan e bi makki makki no mi halan ma sifa mum makki watta ko tuubu soluwul Abou Diop o wada turk debbi sal wada bloqué dami ala ko wada tay hore nde wada ganda par dubal talang o meeda yaade o be hini alla wallimbo waliya gangal no fotire makko e gangal ngal no fotire makko nono way andudibe be yiddibe be bimi soka andi ko alla yidi yo taw alla andini mi kadi ko tagore mum yidi den ba tayibe be sanani neddo woni cierno lourde tagore alla nde o jangu bindi di tawanda jamano ko yahata wada tamper e yo mamal mayon do famni wiyama Cheikh Oumar Foutiyou holli no lado Allah den nangal wuuji ko jogo ummadem ha hedi dido gong gong sa fuuji dum don wali yu yaad ha rokke enitaabe andude ko woni aalu mullar wahi pour wuuji ngoni to Allah rokki dum Cheikh Oumar dañi dum ko defar ne la dal yi dama alamul larwahi talamul larwahi to omo nukarno ton o jingo makko ruuhuji di o duo yimbe be gonne jibine de ngar jamanu na are yimbe en jibine ne ngar se ngari mbay no du idi do ni en di ala jimaali si ruuhuji mabbe ngowo dir ko to alamul larwahi to no du albaja ala jimaali yo wayna wayni ari wayni wayni
tank Cheikhou Oumar Foutiyou sa nani bimbi o itti ton ganda denda ngal ruuhu jogor yaltude makko holli rasul bil hajju a heddidi do ruuhu jidi no hebride ta alamul larwahi ruuhu ko annorde kono kanko Allah tottima e tefare neladal le Cheikh Tidiane ndo ettata de ruuhu bi ruuhu fo ardi ke mbadi mum so neddo jibinaama no jogori wayoyde o holli dum neladal la be bi ha heddi didi didi o ko be kulbine ayo be hen bi ndel wiya anani dum wiya ba lal khasina illa sahsaini dum do wiya lal khasina tan bindo ngortaaje dum ti limti ko ngol goto ngol wonata kono firugo serta illa sahsaino ka haydi dido lal khasino firtito ganduda kambe fobe gari e ruhuji mabbe e be gonde mbaadiji mabbe so be jibinaama ndo be jogori wayoyde joni non so be jibinaama ndo be jogori wayoyde ni ko dum woni ganduda sirbu baadin gonde leso wada to illa sahsaino ko be kulbine kale mabbe jeebide diina mum bi bar wana ruhu bino do heddi bar wana min ke on jeyaabi nanani yo dum taki dum wiid non taw di wiyaama heddi ma dido so ka woni taarum say kumara welsi diima diina ma sa wede horma kula non wada sa mbaade da horma biya taw di wiinoma Cheikh Oumar holli kala ko yaltay mun neladalla ha heddi dido min beebi de diina mo bar wana ko min jeya heddinobe ko dum don hala ka don yahata abu jobo Abdoul ata halobe ko halobe windobe ko windobe yeddobe ko yeddobe dalinobe ko dalinobe jeddingala hen ada jiyaye adiyankobe yesiyankobe hen be ganni Cheikh Oumar gila hangita hande suwa deftande cenn muntuga amadu muntuga yaltine de dalilaji kewdi dalinama hen halama yanti e halaka kalanoda e leppi ala weltine bandirabe hakkunde Cheikh Oumar e gandal bimnindi sama husi to banga gandal jinneji en goddaani to do figgo gongo tagal binda hakkuli figge cew lakkun ma figge joni wona taka o kilometre dimi do do jodda figge jeere figge walo haadi gongo do tan figge tan biida ni de jinne be tedo sama husi hakkun mu Cheikh Oumar ko mbara famle hen yimbe be sabu hollitama wonde on jogino mawdo mum jom daraji mawdo no Cheikh Tidiane kayim hoomu jogino daraji mawdo won bata wiyama windama don halaka labani ina sika wala ina yanana hande ko an goto way labi tanan dum be ha pam min wala baada no baami wala baada no baami e yogogo min wala baada no min sabo kaanda ko seydi job sam harusin hebe nani inde makko wonno ko darjude der jinneji te kadi ko Tidiane yanke sam harusin woni gidi ko ko annabi ibrahim on woni gidi ko kanka haali dum kanka sam harusin dalil do haala dum kadi bami haalane holka addi dalil do haala haali dum ko haala no dum kadi Cheikh Oumar letar ba kalda o tottunoma letar o ko biteda amadou muftar dizani arande nek Cheikh na ahmad tidiani kambe ka amadou muftar dizani tidiani e dizani and certi yo kambe ka amadou muftar dizani enen ko Cheikh na ahmad tidiani amadou muftar dizani non kan tottimba letar yo nawan Cheikh Oumar letar o ko nyane Cheikh Oumar haba nokku biteda kulum wadani kay kono mum go nelno fecci kono idibi yaade be pola be nan tonga be nan bara heddibi nan badaani piyetua mayde ko woni ganduda kanko do windi letaro woni hen non ko karfeje mabbe jinneji o totti dum Cheikh Oumar yo addan Cheikh Oumar letaro abu job sabi ene feewma mi halan ma karfeje jinneji di kalno ko dum na feewi feewi be bismillah mamad maya yo ndeno totti Cheikh Oumar letaro kanko sam harusin letaro sekama ewama tawama bindi di ko karfeje jinneji harfere wotarni bidi toy hakkunde letaro dum ke buraanu ummi ko heddi ko ko fuddi ko dum ko karfeje mabbe kambe jinneji harfere buraana de tumbi hakkunde de ko jokkiti ko kadi karfeje jinneji abu job ko itti letaro totti Cheikh Oumar Cheikh Oumar non ena andi di ganduda haara mabbe gandal mabbe no gandirda ni ganduda letar bindaada huccina sen national tawara hay ka abu job yo hal no gandirda dum ko no andi dum Cheikh Oumar timi letaro tawi hore letaro bindol gongol ngol do wite ka taka astu azam wa araran tizam bidisim
bidi sin bidi sam amaboramu amratis bima qasama allah fuhit amri la khayu do wuri quran kama aslahu allah li ma mata kaza yusluhu allah li ma baga woni letaro holko handu fo mara majum tan an say kumar hande min tottima dole yami rode kalde jinne wonno feliti tawdi ko dewowo allah ene yantay ma pellu golti hajina walluma woni sin letaro mo kulu moy dum jinno dawi yade ko boy figo dum gonduda hakkude bay mu hande yama woni 10 km wala 1 km dimi e yo ko hedi men ko bangare wo ko wonde sam hadu sin hodno yimbe be kodi don taggal mum hodordinde weñi yimbe be se cukalel yalti hajina ya hore ye jinni kono non di kosata ko yibe be kraabi dum eggi keti bangro worgo ma ga woni dima ka tawder da ka to e ton woni figu jini yibe be kodi ton ko woni ko kan sam hadu sin winni hallay gota tawata ton dum waddi dum do Mamad Mariam ko laabi Cheikhou ma e gandal bennude ha joni wonde Cheikhou ma no jogino moddi hol din moddi hol ko ne wallitno mo e der jihad mo wadana Abou Diouba jaarama moddi di ko bi sam haru simba karten joni sam haru sim omo jogi biko biteda ahmadu samharu sino indu ko serti jani omo jogi bidde biteda hadidata samharu sin omo jogi bidde biteda sarar samharu sin sarar samharu sin woni mboddi ndebal non dindir leedi ndin don sanani wi amo jogi mboddi ndi nyar sek maradi bukkor jambareng nyanen sa kanka sarar samharu sin kanko nyadi hen o nati jihadi wonno gal samharu sin bukkor jambareng ore otaka jeedi biri leedi foko re mi ngeedi biri leedi wuro fo nga sar faar jogo re haa yeedo re bad don ganduda ko der jam taw sey bad jogo re habde ngodo wuro ngodi ndi fetti tata wuro ngoko jam re wata ngeedi biri kala gandal gondal don nyawdu gal sanam ngodi ndi bon ha bon fu sey kumar fuccu mum wiite ko tiajal nasru tiaju gede joy so waddi mo fuccu ngu kanko sey kumar allah no hollaba lawol do ngodi ndi rewno do ko selata lawol ngol hol ser futungu fawto ko do boddindi rewno do ay ni jogorda ni joni ni maro nodda ba belda hono be do ngol dem hono be kuccida do wondudi ganda ene wayna ko yewta ko joni hono hono ganda amadu ganduda hono ganduda momadu o do kuccida joni ko bi amadu pendo ne jewrata mo ni wala ne jirta ni abdul bolil dari wala ne kuccitida ni technicien joni ganda jogida appare o wala ne kuccitida ni e balde en faade sal en faade nyas en be do kuccida do e mabbe ko non ganduda sey kumar kuccitiri e lawol do boddindi re warno joni non telephone numéro o so yidi noddudu goddindi o watti dum ko ganda ke ngar safina numéro telephone o ko taka astu azam wa qararan tizam bitisim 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 bitiam amabaramu amabaramu amradis bima ka ko gaade ganda ko ka letaro ko gaade ganda ko ka letaro ko gaade ganda ko ka letaro ko gaade ganda ko ka letaro